kedade refi fulfulde yamde jeetati silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu goto yoni to Nouakchott leydi Mauritanie. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka paamen université ji leydi Sénégal ana goni e caɗele o saaha mo kaleten ɗi fitinaji puɗɗi koye alhaali yidde laamu ngu waylude boursuji janggoɓe ɓe janggo goto maayi hen inde makko ko Abdoulaye Ba o maayi ko ñande jeenayyi lewru ndu gonɗen to Ziguinchor kam jangde nde dartinama syndicat e noddi yewtere e mayde alhaali Abdoulaye Ba ha joni ko laaɓi heɓama hen namin ɓeydama heɓede hen kanko Abdoulaye Ba procureur holli wonde wona daraniɓe ndenago saabi mayde makko kono noon ko diwdemo étage nayeɓo toon to duɗal jaaɓi hatirde université Cheikh Anta Diop ngal Dakar saabi o maayi ɗi konngudi procureur fawi koye dow tefoje ɗe police e de gendarmerie waɗi lewru korkana mbiyen suuma e fuɗɗima e yoga e nder leydi e nder adunaru ndu fodde balɗe capanɗe tati walla nogas e jeenayyi julɓe adunaru ndu horan ndewa Allah subahanahu wa taala to Côte d'Ivoire kam ko hande ɓe puɗɗi ɓesguji leydi ndi heblima natukole ndu lewru teddundu e guila hanki kikiɗe mayen garto e jantore nde Abdoulaziz Diallo waɗani en on calminama on jurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi Sénégal duuɗe mawɗe leydi ndi no goni e niɓɓere nde wetani tafon fitinaji puɗɗiɗi e waylitere alhaali boursuji mabɓe ɗum saabima bonneji e mayde suka janggo Abdoulaye Ba ñande jeenayyi lewru ndu gonɗen to Ziguinchor worgo leydi ndi tiɗodiral no jokki janggoɓe ɓe dartini jangde nde tafon yidde mabɓe ko hono mabɓe nangaɓe ɓe accite syndicat en jangguinoɓe SAES noddi yewtere gam yaltude e ɗe caɗele keɗoɗen Assane Ba to duɗal jaaɓe hatirde Assane secte Ziguinchor janggoɓe seeɗa ina jaaha ɓe garta e waƴayro examen ji maɓɓe hayso ko ɓe tawi ɓe gandade ɗi puɗɗoto ina satti noon dañde mumen konngol e oɗo alhaali kono caggal batu janggoɓe master Ibrahima Ngom o erima e laamu ngu o limi sarɗiji ngam fuɗɗitade jangde nde. On est sur la même dynamique que les autres universités, c'est-à-dire minen fof amin dendi darnde wootere minen jangoɓe e dudal jaabe hartede Cheikh Anta Diop ngal firti ko min jaɓata pewnugol ngol eɗen noɗɗa laamu ngu nde udditta kaldigal ngam yewtudde e moni kala e amen saabu guila nde fitinaji ɗi fuɗɗi ko fittandu saami hen ɗum noon ina teddi no feewi eɗen ɗaɓɓi kadi nde almuɓe jangoɓe ɓe nangaɓe ɓe ne daccitte nde deyre wonanta fittandu Abdoulaye Ba. soit fait sur la mort de l'étudiant Abdoulaye Ba. To dental janguinoɓe jangdi towde SAES catal Ziguinchor secrétaire général o Moussa Diallo ina ɗaɓɓi laamu ngu ɓe puɗɗito kaldigal e almuɗɓe ngam heɓde feere ngam fuɗɗitade jangde nde sago amen ko yo jewtidal wat ngal jewtidal noon so ngal fotode ngal ala sago gonga ngal fawtode ngal wawa wadde so ngal waɗi noon jam wawa dañede jangde nde fuɗɗito yimɓe dutto ɗo gonno ɗo et université dutto ede poti ɗo wonde ɗo et e nder diwan he dillere ballodiral ina yaaji duuɗe jaaɓe hatirde collége kewɗe ɓe janggani hande ngam wallidde étudiant en Assane Ba Ziguinchor RFI en goɗɗata ko e o kabaru keddoɗen ha joni kalen e mayde Abdoulaye Ba o suka jangannoɗo to ikkade procureur Ibrahima Amadou Ndoye holli wonde caggal tefoje waɗade e mayde o suka mo duuɓi nogas saabi mayde makko ko diwdemo étage nayaɓo toon to pavillon F e nder duɗal ngal e wakkati fitinaji hakkude ɓe janggoɓe e policiɓe hanki Ibrahima Ndoye waɗi yewtere yeeso jayniyankoɓe o holli tefore nden jokkan keɗoɗen moye fandu haala Fadima Sy. Abdoulaye Ba est bel et bien l'étudiant qui a sauté du 4e étage. Abdoulaye Ba ko gonga woni jangowo diwɗo e étage nayogol pavillon F yani e nder dinguiral ngal ɗum ina hollita bonede e gagnande godde de safro biyeteɗo médecin légiste tawi e nder bandu mum ala ko holliti wonde o fiyama wona jaltuɗi autopsie o saabu gagnande de addi mayde makko ummori koye jangol gande tan wonde safrowo o siftinto tan bonandeji tawaɗi e bandu ndu kono ko wittoɓe ɓe ballitta e famde gonka mayde nde wonɓe wondiɓe Abdoulaye Ba kolliti e dow lawol wonde ɓe piyaka ɓe jiyani ni policeɓe yiite nge hubbi e suudu capanɗe jeetati e joyyi addani ɗumen wasde nadde e on pavillon. Il s'était déclaré à la chambre numéro 85 empêcher toute possibilité d'entrer dans le couloir de ce pavillon. keɗiɗen ɗo ko procureur Ibrahima Ndoye RFI
to sarlon lansana dumbuya ko laado kubal fedde dawro lundinde laamu ngu wiyetende congrès de tous les peuples APC accitama caggal nde o yoɓi kalis ɗum waɗi ko caggal nde o dari e yeeso suudu ñawidu ndu toon to Freetown ono tuma noddude ngaygu e bonnude kono kadi ko nguɗi bonɗi fewde hooreyako leydi ndi nde ñawore dartinanoma caggal nde suudu ñawidu ndu heewi teɓe yimɓe ko ɓuuri awkaɓe temedere no tawano e nder ndu ñawirdu ñande muɗum o alhaali riwtama ha ñande nogas e nayyi lewru ndu gonɗen. Laurent Nunez jagorɗo France halfinaɗo gueɗe nder leydi ndi timmini jillu muɗum to Algérie hanki Paris et Algérie nanodiri nanben Paris et Alger nanodiri ngam fuɗɗorade gollodiral muɗumen gueɗe kesal ngal kulal ko jagorgal nder leydi France holli ɗum caggal nde o jokkodiri e hoorejo leydi Algérie Abdelmajid Tebboune ko ɗum fuɗɗode nanodiral e nder jokkodiral hakkude leydi ɗiɗi ɗe gongal e nder caɗele tengtuɗe gila hitaɗo naɗiɗe nogase nayyi keroɗen Abdoulaye Diallo. nde o yalti ka suudu lamordo hoorejo leydi Algérie jagorɗo nder leydi France e nder ɓaññinango mum holliti wonde ñalande altinere nde fof ko batuji gollorɗi gam artide jokkodiral kisal no hannirtani ɓe jokkuno e wiide Laurent Nunez fandare ɗe jewte e batuji mbaɗaɗi to Algérie ko artide jokkodiral kisal no hannirtani kono kadi e sembinde ɗumen to bangge gollodiral ñawore police e humpitoji jagorɗo leydi France jarni hoorejo leydi ndi hono Abdelmajid Tebboune saabu ko o wi himo namdi service mum yo gollido e service aji France ngam ɓeydude no feewi gollodiral mumen ha tinti noon e ko fati e jaɓugol yimɓe ɗum noon ko hunde tinnode saabu Algérie ne jokkuno e lebbi salade artide ɓiɓɓe leydi mum wonɓe France tawa ɗannagol maɓɓe ngol rewani saria e nder jillu makko balɗe ɗiɗi jagorɗo nder leydi France e wondude e gollidiɓe makko yewtidi e ko yowiti e humpitoji e ɗannagol e gollodiral kono kadi ha e haala accitugol jeeniyanke France najo wiyeteɗo Christophe Glaise ngu jillu balɗe ɗiɗi nde Laurent Nunez waɗi ko e saha nde Paris e Alger ɓeydi jibru diplomatie tawi ko luural jowitingal e gueɗe dannagol ɓeydi ɗum. To leydi Mali cumu waɗi jamma 19 lewru ndu gonɗen to luumo Suguni Kura e nder Bamako battane mum mawni e wiide seedeɓe ɓe ko pecce jamma ngu cumu fuɗɗi ko heewi sumi gila e ngeyguji comci alaji piiji kewɗi namdal ngal woni to ɗi cumuji immoto e nder ɗi luumoji keɗoɗen hen jaabowol Mamadou Fofana hertoriɗo protection civile. La recrudescence de ces incendies ko piiji heewɗi woni sabu sumugol ɗe jeere ko adi kon taw kono ɗe mahirano ko ɗum holli wonde ɗe jeere alda e kisal e wonde ko jeere hinde ɓe waylata ɓe waɗa hesere e nder ɗum ta uykino waɗa ha heewi si feƴƴi ɗon e nder jeere nde ngulendi ndi no ɗuuɗi sabu si iwi e yeyirɗe ɗen hiɗo jogi bagiji e piiji kiɗɗi e nder hen kadi no keeli togosi ka ñamete wano restaurant no woodi ɗum fof no jillodiri e nder jeere nden ko ɗum waɗi si nde huɓɓi naatugol faabotoɓe ɓen e hen no satti téléma gon sengo ɗon yimɓe ɓen wattana yiili fota. Malheureusement il y a l'imprudence aussi à ce niveau là. Wodi fuɗɗiɓe hoorde woɓɓe mbiya suumaye ɗum ko hande e nder adunaru ndu woɓɓe ɓe jokkan janggo e balle 30 walla 29 arayɗe tawan julɓe ɓen no koori hanki kiire ɓesguji julɓe Côte d'Ivoire no heblade e jaɓɓugol lewru ndu. Abdoulaziz Diallo. kaɓe ngure dumbiya kumasi min hewtiɗo ka woɗɗa ñamdi nogaye ɗiɗaɓiri batte ko hooreɓe dina l'islam leydi ndin humpiti wonde lewru sumayendu yi'ama Rokia no wondi e bandiraɓe makko ɓen ka kuri hiɓe jindude defugol ko sullore o wi'i fewdoɗo meɗen jindi heblanagol korka kan golleji ɗin no ɓeydori men fewdoɗo miɗo taƴitude ñameteji ɗin basalle e tamati e goya sengo fatu hino jokki layɓugol fiyo wawu hettade ka jamdi tataɓiri jemma heblanagol korka kan o wi'i miɗo lawƴude tasiji asitiji ɗin fi heblagol ka ñamdi nayaɓiri min finay ka jamdi tataɓiri hara meɗen ronki ko ɗum waɗi min tawyo min heblo kisan hakkude welo welo e yankinare ɓe gure nden hino heblo no gurdam maɓɓe ɗan feƴƴirta e ɗe balɗe arayɗe sayi ɗoygol e ñamdu hino yilodiri ka wownoɗon e hoore ɗum ɗo fo hino woodi ko anini o
wi'i muraɗiɗi no satti ka lewru korka ɗo min anda ko honno min gerdata si a soodi waɗeteɗi ma feɗin 200 sefa a tawa hino fandi ha feƴƴiti ɗum yonata ko wawe defirede coggu nebban kan wurin wowlotako ka bange laamu jonde gendiyankore halfande taskagol coggeli ɗin holliti wonde ñameteji ɓureteɗi sodeɗe ɗin fewdo ɗo hino woodi ko yonata coggu mum kadi ɓeydaki. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. Yamde jeetati silmaji capanɗe nayi woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Ramay kabruji coftal balli kala kippuji fijoji Ligue des Champions et Coupe CAF andi etondirɓe mumen hanki. Andi etondirɓe mumen caggande ɓuri waɗa to ceerto leydi Égypte hanki nden ko fawi e Ligue des Champions et Coupe CAF anditama ɓele woni fijidoɓe e ɗon kippuji ɗiɓe kan etondide mbiyeten Stade Malien e fijo muɗum nayaɓal ko Mamelodi Sundowns de Afrique du Sud hani hawrude Stade Malien e tarik Ligue des Champions hewtayno nde ɗo dande tafon hande ngal diɗal Mamelodi Sundowns gotal e ɓurɗe haɗude Afrique woni etondirɓe maɓɓe kawre du keɗaɗe faade feccere lewru waruru ndu Al Ali kippu ɓurɗo DCG Ligue des Champions kañum a Espérance Tunis woni fijidoɓe Esfar kañum du e Al Ali kañum du e Al Hilal mbiyeten tawde fa joni du ko alhaali keɗaɗo e ɗen ɗon balɗe Al Hilal RS Berkane e Coupe CAF ton kasin otoyo oyo nde RDC taga duuɓi jeetati tawdede fijoji towɗi Coupe CAF o club fottan e Zamalek nde Égypte kippu goɗɗo mawɗo dukoy batala tawatake on ɗon kippu Zamalek jogi desewal hitande ujuna ɗiɗi e nogay e nayyi ko fawi e coupe CAF Al Masri nde Égypte e Ser Belouizdad woni etondiroje kippuji ɗiɗi Maroc kawran OC Safi e Wydad Casablanca maniema nde RDC kañum hujjodiran e USM Alger kawre arane ɗenna ndoma 14 lewru waroru 15 lewru waroru ndu ɗe garto kasin e nogay e ɗiɗi mayru lewru tataɓuru noon jati Rama Diallo kawre barrage Ligue des Champions Europe no jokki hande kawre ana keɗa hakkude Atlético Madrid e Bruges fottugol ɗeɗo diɗe o alhaali keɗaɗo fa sanne kasin fay so tawi ndel Atlético Madrid nayaɓal e championnat Espagne ɓe keɓino dañude nayyi e ɓolum e kawral maɓɓe aldinogal to coupe d'Espagne etade Barça hande kasin rayo liɓinoɓe e kawle paltinoɗe ɗe sey sembe ɓeyde Body Glimt kañum e Inter Milan woni fijidoɓe ni wonan aranal Body Glimt oɗo club norvège ana wawa diwde kawre arane Ligue des Champions hande fijo lobbo hokki ɓe mbawa heɓde dande wonde noon jati Rama Diallo a jarama horejo Niger général Abdourahmane Tiani timmini altine jillu balɗe ɗiɗi to Alger lamorgo Algérie o waɗi ngol dawol e noddandu ardiɗo Algérie Abdelmajid Tebboune horeɓe leyɗe ɗiɗi ɗe mani ni nanodire kewɗe gam ɓeydude gollidal hakkude leyɗele maɓɓe ɗiɗi ɗe ardiɗo Niger waɗi ngu jillu caggal seedan caggal hotude ambassadeur leyɗele maɓɓe ɗum caggal ko fotta hitande luural hakkude le Algérie e ɗe leyɗe Sahel saabu bonnugol Algérie drone Mali e hitande ƴaɓɓinde nde holno mbawɗen famirde ndu jaɓuru mawdu général Abdourahmane Tiani to Algérie kono men hannde ko Hama Souley Diallo hertoriɗo politique omo jaabo namde Jar Diallo goɗɗo on wiyete ko minati keɗoɗen hakkude maɓɓe Hama Souley Diallo mi salminima mi salminima on eɗen andi ɗe balɗe horejo Niger général Abdourahmane Tiani omo tawano to Algérie omo yeehi waɗude toon balɗe ɗiɗi mo jaɓɓama jaɓɓuru mawdu yalla hono mbawɗen famirde ndu yiltaru makko to Alger aywa ko kamɗen famde hen go'ol président Algérie noddimono invitation officielle o heeɓi ɗum Abdourahmane Tiani yeehi kulle kewɗe hen hakkude Niger e Algérie ɗum pays takkodirɗi frontiére woni hakkude maɓɓe ko foti kilométre temeɗe kurɗe eɗen micciti Nigéria won e leyɗe peut-être alliance des états du Sahel Mali Burkina e ɗen leyɗe goɗɗe muɗum e Algérie keɓino ka tiiɗalla seeɗa visite général Abdourahmane Tiani Alger o waɗi caggal ko Algérie ministre muɗum des hydrocarbures et des mines wari Burkina Faso ana wayi hono visite Abdourahmane Tiani o ana jokkito e ɓamtugol haala hakkude Algérie ɗum kañe e leyɗe
membre des états du sahel ɗen leyɗe ana mettodirno ko fotta hitande illa lewru nayi ɓuuri ƴaɓɓina woni ko mette naati hakkude Algérie e leyɗe sahel ɗum caggal nde Algérie sammini drone Mali e wuro Tizawaten yalla eɗen mbawi wiide yaagol o jagorɗo Algérie to Burkina Faso kanko général Abdourahmane Tiani mo Niger to Algérie ana hollita nanodiral walla pamodiral fuɗɗi natude hakkude Algérie kañum e leyɗe sahel ɗe eɗen mbawi wiide noon sabi leyɗe sahel ɗe ɗum leyɗe tati Mali Niger Burkina Faso avril 2025 nde Algérie fellunno drone Mali nde sammin ɗum le leydi Mali ɗe leyɗe tati fuu nodditino ambassadeur muɗum wonɓe Algérie ɓe Algérie ɗum nodditino ɓe ambassadeur muɗum warti ɗum to muɗum eɗen jiya hono joni nde jottiɗa ɗe leyɗe goto e muɗum fuu e yettike hono goɗɗe kasen ɗe o visite général Tiani Alger o jokki e visite ministre algérien des hydrocarbures et des mines au Burkina Faso ana hollita haala fuɗɗi nattude hakkunde ɗe leyɗe diplomatie fuɗɗiti gollude hakkunde ɗe leyɗe jokka en jotto ƴeewenne so Niger ko muɗum ko ƴuwiɗo yalla Mali e Algérie est ce que ana ngara ɓantude e haala hakkunde muɗum en yalla fuu e relation maɓɓe no worno arande ni wara wonta hono noon anden hakkunde Mali e Algérie e hakkunde Mali e Niger e Algérie ana seeri seeɗa sabi illa wala ko joni Mali ana jogii rébellion ɓe rébellion ko heewi e muɗum fuu so kaɓima ɗo Mali ɗo ana jaha ana jooɗi e Algérie eɗen andi ɗum illa wala joni Mali ana jogii hono yimɓe woɓɓe opposé e gouvernement Mali o so ɗum woni Imam Mamadou Dicko anni jooɗi to Algérie to ana foti lebbi kurɗi hannde ɗum fuu ana tinni hakkunde Mali e Algérie ka so en ƴeewi kasen du ɗe leyɗe alliance des états du Sahel ɓe mbii gollidal maɓɓe ngal diplomatie maɓɓe international fuu yaadan dow ɗatol gootol Algérie e Burkina Algérie e Niger ko ɓantide haala jooni ko ana holla ceertel seeɗa ana hakkunde diplomatie maɓɓen kunde ɗe leyɗe ɗum kañum e Algérie hannde ka hunde wotere fa tañen ɗum les politique intérêt ŋaji yimɓe darata noon nam nenno eɗen mbawi wiide yaagol général Abdourahmane Tiani to Algérie ko jaaɗo waɗede surore hakkude Algérie e Malina ɗi lamde ana moƴƴi sanne sabi min jonde jiinomi visite e Tiani Algérie o ɗum mi miiliki ɗum mbi joni ɗe leyɗe ana gollita leyɗe tati ɗe l'alliance des états du Sahel eyi so metti ana hakkunde Algérie e Mali faa yetti hakkude ɗo woni hannde ɗo so général Tiani yeehi o wawata yaada o haaloya kabaru Niger e Algérie tan ley balɗe ɗiɗi o morñonɗale o haalal hakkunde Algérie e Mali ɗum mi hoolaki so ana waɗano donc ana wawi tawede o haalan hakkunde tiiɗala gonɗo hakkunde Mali e Algérie o caggal hannde balɗe garoje ley lebbi garuji ɗi yalla fuu basa muɗum ɓuyto sabi hunde wotere fa tañen ɗum Algérie yo leydi cembindi sanne le Sahel o eɓe jogii armée cembinɗo ɗum leydi mawdi sanne territorialement hay ɗum leydi dun jogiindi sembe transformation des hydrocarbures et du pétrole kamɓe dun eɓe jiɗi tawede eɓe nanodiri eɓe pamanodiri e yimɓe wonɓe bangue maɓɓe so ɗum voisin maɓɓe ɓe ay voisin maɓɓe hannde cembinɗono yo Mali plus de 1000 kilomètres de frontière ko woni hakkunde maɓɓe donc ana wawi tawede Tiani haalan kabaru Mali toon yalla fuu hakkunde Mali e Algérie dun fitno gonɗo hakkunde maɓɓe o ana wara ɓuytade ɗe balɗe garoje ɗe yalla eɗen mbawi wiide hannde e leyɗe alliance des états du Sahel ɗum woni AES leydi fof nafaka muɗum walla moƴƴere muɗum ɓuuri jokkude diina hono no ɓe kollirno nangodirde e yaadude ko Niger yeehi e muɗum ko e hakkille aman leydi fuu ana immo ana yaha e hono ɗum e voisin muɗum e leydi gondi yaha tewtade sabi hannde ko hakkunde leyɗe intérêt ŋaji gontonno sa nani discours Tiani o sa nani discours président algérien Abdelmadjid Tebboune a yiyan kulle intérêt ŋaji gonni hakkunde maɓɓen ɗum dollida ɓurata nafude ɓe illa ɓe mbasa gollidinde keɓal maɓɓen e le gollidinɗe woni banggal sécurité banggal défense banggal hydrocarbure ɓe kali projet ŋaji e bawɗe moƴƴinede jiye batte muɗum yiye joni état fuu ne ɗum intérêt muɗum woni e muɗum ko Algérie e Niger ko heeɓi ɗatol joni ana laato ɗum Mali e Algérie ɓe ɓuyta base gonɗo hakkunde maɓɓe o ɓe ɓanta haala kase ɓe puɗɗita gollidinde Hamassoudé Diallo aɗa miili fa hannde tawe hakkunde Mali e Algérie wartodira fesolati seeɗan nanodiral seeɗan hakkunde ɗe leyɗe ko ɓooyata miɗo miili miɗo tijji ɗum du sabi de Mali hakkunde mum e Algérie feyi ko wala sécurité tan feyi ko wala économie tan kulle kewɗan hakkunde maɓɓe so ɗum population gonɗo hakkunde maɓɓe o population Mali kewɗan Algérie donc feyi kammar ɗum kañum étudiant e Mali hewɓe ana ƴuwa hitande fof Mali ana jaha Algérie jaha janggoyde tan kammari ɗum tan ya intérêt hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi ɗe gartodira so ɗum ƴuwi ɗon du min kam miɗo miili ka caggal hannde ana wawi wonde hitande 2026 o ana wawi wonde hitande 2027 ni e ɗe leyɗe ɗiɗi gartodira sabi nafa maɓɓe e ɗum woni jonno so ɗe gartodiri kasim fuu homo fuu andan sembe mum ɗo woni homo fuu andan ɗo hani jogirade goɗɗo o ko wiyete respect mutuel ko miɗo miili ɗum natan hakkunde leyɗe ɗiɗɗe sanne Hamassoudé Diallo a jarama andu a jarama
ahmadou barouba ɗum nasali tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde en jetti koɗo ko wona ɗum ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi ko alhaali université cheikh anta diop mo dakar e université ji goɗɗi keddiɗi ɗi e nder leydi ndi en keɗima jantore nde assane ba waɗani en noltodiral men toon to ziguinchor wonde wonno université mo ziguinchor kam e jangnene koko darti e ngal diwal fou syndicat en no nodda yewtere alhaali abdoulaye ba ɓuuri laaɓude procureur holli wonde o wona piyaɗo o wona torlaɗo kono ko jando e étage 4e étage ɗum saabi o maayi o fawi noon koye tefoje des police et des gendarmerie waɗi tedduɓe koɗo karetene ɗiɗo kabaruji siftinɗon tan lewru kor kadi fuɗɗima en jetti coro gom to karalagal to joni joni ko taskaram kiwal tarindi on jarama kiwal tarindi abdoulaye diallo hande neɗɗanke fami wonde ɓamtare wawa latade hoore leydi ndi si tawi o waylani noone no o wuriri e dow mayri ngam yo o wawa folude mbayligu weeyo caɗele taridi ngulendi e kokke ko ma wayla noon e gurdam makko awa ko wiide neɗɗanke no hummi e hundare mum saabu ko e mayri o ittata kala ko o wuriri tedduɓe on mbiyama bisimilla moon e kiwal tarindi hande yewtere taskaram men yoytoto ko battane e pineje hutorade hawkade dow taaridi ɗi tundi pineje noon e nder afrique ummori koye natgol pine kutorteɗi moftateɗi e nder guure ɗe ɗum no bonna leydi walla leydi remetendi hendu e ndiyam no addana kadi caɗele cellal pineje ko tuuɗe joguiɗe batte bonde e weeyo tigui rigui holko ɗum wawi battinde e taaridi hay cellal neɗɗo hol pehe fota ƴettede gam haɓuɗo kala ko wayi noon gam yajnade henen bismoto koɗo men ofradji sar hertoɗo e on banggue sénégal najo kono ko adi en heɗoto heɗiyankoɓe men Lamine Ibn Oumar Diallo gambinajo Arona Sani sénégal najo ka jofingol en heɗoto kadi e ceerno Saliou Diallo jannowo wittotoɗo kadduɗe mawɗe to Guinée ardiɗo fedde no lamuyankore wiyetede Guinée écologie ɗum noon bisimilla moon tedduɓe on salminama ko adi fof en heɗoto taw Lamine Ibn Oumar Diallo e Aruna Sane eɗen andi ko wawi wano ɗin pineji tuuɗe ko immorta e karale kese kon no heewi lorra goo ñolata maray kulloy saaboto koye nawnaje saaboto koye ñabbeli hewɗi wawi wano nawna jonten saabu ɓowɗi ɗin wona ndiyan dembay ton ɓowɗi ɗin naata ton jora ton ɗum wona ko saboto nawna jonte ɗin mum ɗum daabeji ɗin si ñaami poore o dolata warayɗi e si tawi woni ɗin pooreji eɗen pineje sunnama curkikin adday ñabbeli saabo ɓeydagol kadi nguleykikin joni noon haninde laamu waajoto o jama waajo bone ɓe waɗa ɗum honto ka radioji ka téléji e ka médiaji rendo fof caɗele kewɗe e ɗum domi sabu wahde jogade dariɓe no hannirta ni kala ko foti hawke e Europe addete ko wi'e yo haw koye yo hutore Afrique ko yeeyaɓe mbaɗi éliminer ko ɗum enen mbaɗeten kanŋe ko ganduɗa hanti wonti mbalit ɓe kori heɓɗo ɓe boppi ɗum ɓe natti ɗum sohlu ɓe gadda ɗum lora en enen eyyi mballinmo en o woni kanŋe men o ɗum noon ina hulɓini ina yurmini sabu ɗen ɗon panuje ɗe kutortake lebbi ɗe poti ɗe hutore accident iji kewɗi mbaɗa ko ɗen ɗon panuje ɗe mbaɗama éliminer Europe ɗe gaddama ga wonno heɗiyankoɓe men Lamine Ibn Oumar Diallo e Aruna Sane koɗo men hande ko Ofradji Sar sénégal najo Ofradji saɗima Ofradji holko tigui rigui pine e tunde wawi battinde e taaridi ndi Quand on parle de conséquences en fait des déchets plastiques, c'est énorme. So en kaali batti tuundi wano pine ɗum no tiiɗi